jamala wale mon musibe tedube yeben ko be habrede pindi tv tiagali to dalla julde rasul sallallahu alaihi wasallam min jetti wonon kala aljuma nganda ko go lewru juillet 2022 ngati tigi hubtindo do nadi aduna holko sifa kala kala jande di Sénégal hando non yoge jande di Sénégal ngati tigi e godon erango on concert de casserole baddo do hanki kono kayam wayani no wano e gaddo la woni ko tawte nder yoge jande di Sénégal e odo subaka aljuma go lewru juillet 2022 nguditi ko jaynde ngendirde le soleil national be ngati go don budget mo Sénégal la hitani fande 2023 be bi ko lamuli di Sénégal wala tabal kine tolno ujunaje jego milliard ko président CFA ngam kaya di don al khaluje wona tigi on collectivité territoriale 2023-2025 en wayno ko 244,6 milliards ngam kaya di don collectivité territoriale Moustapha Niassa en nder jayne ngendirde le soleil ko mum ne tawe hen en wayno o wayni mabbe don nganda ko saten kobe ndun suudu sardeji leydi Sénégal e wiide be tigi so tawi demo wuri ko kanko e mabbe kono kay ala to be certata Adama Bittogo président assemblée nationale leydi Côte d'Ivoire soutien ko mino hanirta ni kona dum ko jaynde le quotidien ko kadon arti yadde natal makko kanko maire mo Boké Diallo be ministre des finances et du budget Abdoulaye Daouda Diallo e odon perspective économique mo hitande 2023 ko yoteti fagul leydi Sénégal e nder de hitande fande budget non ene waye nabba hakine tolno wala ben bura ujunaje jego milliard ko président CFA wiide jaynen ko be nde majjambal jaanya be bi ko tonno jeedi piccal jetati wala sappo piccal joyi kala temden jidda e don croissance dum woni tigi ko sabbano hanniya Moustapha Niass natal mum ene jokke nder don jaynde quotidien le quotidien l'observateur de Youssou Madjiguène article al khali syndrome de Rokistan Sekia ene way nono dum ko al hali nganda ko rewbe jibin tebe to kay ngatani dum ko wite uterus ene wayno be gaten be bi ko huune musde sanne sabu tigi nganda ko yoge mabbe ma nja hanga ne tigi mbawa besnude e nder gurna moyna ko huune ne nganda ene hefto yoge rewbe nder winder nde jane ko be l'observateur roski e won al hali dum ko wite syndrome de Rokitansky ene tawi hello mabbe tatabo tiagal dum be ngati odon concert de casserole be bi ko le grand flop ene wayno de su Sénégal e jama beddo notake Ousmane Sonko ngodon notang mum sabu tigi on concert de casserole wayari no wano e gatto nolla ena wayno hewbe kongani walla ben leede kewde japtaaki tigi ngol don no kongugol vox populi buri nyaanyade kadon haala be mbi ko concert référendum de Sonko le désaveu des Sénégalais ena wayno besmu Sénégal la hormaki Ousmane Sonko e jamma bedo sabu tigi on concert de casserole wayani no wano e gatto nolla hanki non nanaka no fewi di don boluji walla biena de don ombode barmi ene konka e der lamor ngo ha so tawi de honkama wona no fewi e besmu Sénégal ena wayno hon ko tali ko wona dum non wi jaynen ko be vox populi e nder nedon jaynen tawi kongi odon no gorko wite ko Amadou Ba o wi ko hay so tawi odon bruit de casserole enen nanen no hatta tigi nganda kayya on kadon gonka wadan ben odon gloire président Macky Sall feñde e nder dunde Afrique feñde tigi e nder besmu Sénégal ben kala nganda kayya ko andube gongo tigi ne kede président Macky Sall jaynen ko belasa be mbi ko l'action don fiasco ene wayno on concert de casserole besmu Sénégal Ousmane Sonko noddibe kono men notaki holko dum noddata wala ben holko dum nandata kono kayya on ko dum halata tigiri wiidi jaynen ko be lasa sabu besmu Sénégal holiti Ousmane Sonko tigi alday on concert de casserole wala ben on ko teli ko hewita wona nganda tigi hongude boluji e ko wayno ombode barme jamma beddo wa goduma e ko tawte nder nedon jayne las ko nantal makko kanko Abdoulaye Daouda Diallo be mbi ko état la di Sénégal wodi kene to ujunaji jego milliard ko président CFA ngam kaya hitane fande arde kono kay odon no orientation budgétaire ko don tigi tijambele ti yetoy de don ko président halifni les échos article natal on procureur mo nganda tigi on procureur mo jigen sora ena wayno warti odon front nganda tigi dum ko o wadi to ne odo saha ala hali tigi dram bado toto kafuntuna kadon lana nganda tigi yuka di don pitale kedide e ngodon na mayo kono wana dum ko kay al hali warngo Idrissa Goudiaby mo nganda tigi taxi mana mo fitar mo hidno e godon seppo sappo e jeedi de juin 2022 be ngati tigi be bi fofde ene yesom procureur mo zigen soro concert de casserole be mbika acte 2 concert de casserole ene wayno non besgu Sénégal kanyum kala ganda ko duttime golle mo en kono kayya jokki haaji mo en mbadi budde Ousmane Sonko nota tigi godon nodag mako jagala ganda tigi université 50 Diop ton de Teskama ton ganda tigi on concert de casserole kono kay ganda flop e nder tigi ndedon dude jaabi 4 ko en
UGB e wayno ganda kay ko UCAD mo Dakar Abdou Mbow o wi ko c'est un échec pat ene way non Abdou Mbow suti ko nge vidéo Ousmane Sonko femme de besngu Sénégal won koy femme dema yoge mabbe ngoni kay tigi andudema no hanniya jayni enquête be ngati ko won accident pas de toto kam funtina eno wayno ɓe mbi ko timmi sappo e joyi o ganda ko wodɓe hesɓe ganda tigi yitaɓe taw koye kañumen kala ini ceere pittali mumen hay hanke gosle ganda tigi ɓen ɓe heddinoɓe ɗam ɗon ndema ene jokki tigi yitede ene wayno procureur mo jigen sora holliti tigi ma watta loi mo ganda tigi e oɗon rigueur mum taw kaye ganda ko yewtede noon ɗande ɗe ndewan lawol capanɗe jeegom e jeenayi ɓeɗon sénégalais ji e ɓeɗon tigi capanɗe jeenayi ɗiɗo ɓe ganda tigi daɗɓe e kaɗon nan laana ko heddi o foof de ganda ko ɓesgoli dunde afrique foof en de koko basi pitali moyen mam diara femme député ko ngi mum tew ndon jani enquête ko mo wat porter plainte faade tigi la mulidi Sénégal on sababu don jiddo andude e hello nebo ne don jande enquête libération do subaka attiti ko odon complexe Cheikh Ahmadou Ardim Touba ena wayno on université Ahmadou Rasoullah Ahmadou Bamba Touba o bebi ko zoyo au service de la umma ma tigi daro lato tigi no hadene sabu tigi den golle puddima woddude be bi ko capande tati e jeedidi milliard ko président CFA dum tigi woni ko rendina ngam kay darnude on établissement mo dernière génération ko kay mo jaajeni mum abime e 30 hectares ko don tigi nganda kay wayat non on capacité nganda ko d'accueil filière uji e faculté ji institut centre nganda tigi bâtiment ji tawtede nder onon université be ngarte mum no hanni kono kay professeur Mor Fay atti o wi ko so tawi nganda tigi dedon golle kala ngasiya wawi nganda ti soudde wala men ettude pellité e guddidgol makko e gere ban non ko on khalif général de Mouride Serigne Mountakha Bassirou Mbacké wi de makko kanko nganda tigi Mor Fay professeur tawte tonba jayndi stade nde gudirete damal wala mbiyande ay san dia heewi de udirte damal be ngati CAF o 2022 ben nganda tigi wada be nomi be bi ko la réalité du Sénégal se précise ben kala besmu Sénégal la nganda tigi subabe henna mane mendi Kalidou Koulibaly Nampalys Mendy Kame Saliou Cissé ben joyo woni nganda tigi subabe henna joyo nganda kay subabe al hali ballon d'or ngam gadonol be bi ko zone africaine Matar Sarr pour l'histoire Pape Matar Sarr on gorko tigi jokki o golle toto nganda tigi Tottenham c'est les espoirs en wona non ma woton golle payde kono kay be bi o mo windude histoire no hanniya l'entraîneur de l'année Cissé comme Belmadi en 2019 ene wayno Aliou Cissé belema lato Jamel Belmadi itande 2019 kanyum tigi jettunodo odon trophée wala mbena kokonodo tigi nde don jenari meilleure sélection mérite du champion d'Afrique l'Idmen Sénégal ma wonde meilleur champion jettu dum don e odon CAF 2022 don nominé je dum tigi wono ko tawete nder jayndi stade dum rendi woni ko sifa e kele garani jayndi leydi Sénégal e odo subaka nganda tigi aljuma go lewru juillet ene wayno non gartate ngal namdal ngal Aissata Ndiaye namdi nobe ben tigi téléspectateur Fini TV artube hen no hanitni kono kay hokkube hen jaabugol moyen e ganda kay yende moyen e al haali tigi ganda ko gon kay jaynen kobe kono kay edum ko ci fata badata e ganda tigi dido na jayde hay dedda ciaktirde no non goto wite ko goce cabi wati hen o wi ko nganda tigi journaliste di Sénégal bindata ngam karallagal moyna ko kay bindirata ko ngam kay wode donner des informations et au hebde viewji dum sabi tigi ben be nganda tigi jaynen ko be leydi Sénégal binde wi de makko kanko goce cabiya goddo tuddo hen ko ngi gaddu hen yane mum wite ko Ahmadou Tidiane Dia en wayno o weltinima Pindi TV o wi ko namdal gala e sen jaya watte no o Sénégal kala ko jibi dum ko jaynen ko be nganda tigi inen jeya hen jaynen ko be wodobe politique e heedi heedango dum koy tan nganda tigi koy Sénégal yiya yaka bange goddo o nganda tigi dum ko yene makko kanko Ahmadou Tidiane Dia godo gaddu hen ko ngol mum ko Al Fousseini Diallo o wi ko weltinima Pindi TV o wi ko habrobe ine poti yewtidade ko kabrata ko sabu hande aduno fofo woni koy kabrirde ine keppa nyande ganda ko ciaktirde ene gadda kabaru kanyumen tigi jippo hen no wonirani Aluseni Diallo ganda kay oddi hen yen makko dum no tigi woni ko adi jiggo e sata jiggo to dowlaji dentudi kanyum tigi addi hen yende mum weltanade ay sat Ndiaye kono kay artude ngal don namdal wi ko
mawɗo ɓurandude belgol e jimɗi mum ko viwuji ganduɗa tigi ɓen jeynenkoɓe ƴewata mbaɗa ganduɗa kay hilifaɓe diine mabɓe ganduɗa kay ko ñaaguiɓe ganduɗa kay ɗum saabi ɓe goppiti ɗum kay ñiŋani ɓen ɓe ganduɗa tigi ko yeewi askani wi kono de ɓen kadi yo kormo kongi mumen e wiide makko kanko Aissata Diegdo o wi ko saktoɓe kabaruji ɗi yeɓe dara hilifaɓe diine ɓe ganduɗa tigi kamɓene no yeewi askani wi darire halifaɓe diine ɓe ɗum tigi woni yiyande makko kanko oɗon Aissata Dieggo ene wayno ganduɗa kay Oumar Sarr kañumne en nder ganduɗa tigi ɗiɗon commentaire uji addi yiyande mum o nder Sénégal kala mo jagaki jamma so bone ari yo ganduɗa tigi adoro ɗum kanko oɗon no ganduɗa tigi Ousmane Sarr nden tigi woni yiyande mo waddi ɗum wonno commentaire ji jeɗɗene e oɗon haali ene wayno ganduɗa tigi en kormima kamɓe kala jiyande mabɓe kono kay en goppidemɓe oɗon weekend ɓe mbawa tigi jumpude e ɗeɗon no toɓɓere nde gaddeten ganduɗa tigi nde gaddanten faade mabɓe kamɓe tigi yeeɓiyankoɓe Pindi TV ene wayno noon oɗon haali teskaro e oɗo saaha mo ganduɗa tigi ɓesngu Sénégal fof ganduɗa tigi yiyama concert de casserole gadunol ganduɗa tigi en mbita waɗi réussir kono yogi ɓesngu Sénégal jartima ɗum hanki o noon woodi ko yiyaka ene wayno noon ɗeɗon caɗele nangu yeewi askani wi ɗal Ousmane Sonko leydi fof ganduɗa tigi ene soccoro neɗɗo goto beele onon wondema partisan Ousmane Sonko walla wondema parti au pouvoir en tant que citoyen ɓiɗɗo leydi ndi en tant que ganduɗa ke joguiɗo yiyande mum e leydi ndi holko mbasitoɗa Ousmane Sonko hol conseil sa ɗalde noon Ousmane Sonko mo kokkara Ousmane Sonko an o ganduɗa tigi citoyen leydi ndi an o jiɗɗo Sénégal an o jaaɗo e Sénégal an o yeeɓiyanke Pindi TV saha oppidunomo Ousmane Sonko hol conseil mo kokkara faade makko nandala dow bon bandiraɓe yo Allah hokku en ganduɗa tigi ñalde dow jaam min mbi juma mubarak haltini so haajude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala